Diaw Seydi Diaw Jibel Seydi Diaw Jibel Seydi Diaw Jibel Papa Seydi Diaw Seydi Diaw Papa ko jangol fere ko me do watani samba me do watani Seydi Diaw Seydi Diaw jàng bañ a bil fo Seydi Diaw Jai
Jai. Minani do joni gawlen bima ka kan sambo wale dammo wali bido wale hamen jayi samba dañi damma samba damma dañi sembi damma salif damma gokara damma salif damma ben umar salif edo salif jeynaw salif sire salif umar salif baban sambo umar on wiyama jagaraf sambo umar salif damma wali hamen jayi on wiyete kan jagaraf sambo kumma pendoɗo haama sire goɗɗi may misil so salsalɓeeri ngara on wiyete jagaraf sambo kumma sirey ganne ali adama barka rami to jayɓe toon newo wiyete kadi garne baban hamadi jagaraf demba jagaraf murtar jagaraf arduma jagaraf gadda jagaraf jeynawa jagaraf hamadi jagaraf wiyete garne baban oumar hamadi wiyete dura baban aissa hamadi baban kuma hamadi wiyete kuma hunde be fofani jawrani demba jagaraf wiyete garne baban hamad demba jagaraf dori demba jagaraf kewi demba jagaraf kewi demba jagaraf aissata demba jagaraf kuma demba jagaraf jeynawa demba jagaraf jibel demba jagaraf beyla demba jagaraf be fakadi mere kadi be abdousan garne yaade ma en tebe jaay tebe jagaraf kadi mere kadi garne baban mutar tubi baban jim baban mutar baban jim baban ñaani be fakadi jawrani jaafuɗon seeɗa bandiraɓe jaafuɗon seeɗa onon awluɓe rewɓe mon jimoyi waji ɓe ko yiɗɓe fuɗɗade gueɗe mumen hankkadi no wayno Elimane Gambi ari bandiraɓe meɗen juuɗe gari saraji juuɗe foof gari to ko kala jayɓe Gambi saaha o noon heedi en gari hankkadi heddi keɗen mbaɗen manan titre noon ko adduɗen ko ɗum addi ɗo sukaɓeɓe wonde yen paam hankkadi saaha o heedi Elimane Gambi nana jooɗi kanko jagaraf dooro omono jooɗi ɓimmama yeeyo o noon ko ɓi Kuba Gande Gande noon ko Gande Demba Malik Samba Hammar ko saw galaji mol bofrel Samba Jumane ɓooy yaw noon leñol ma dewol ma e kurol ma fof nan ɗo ya jogoro jaam Bocar Day wi ɓe jiiɗi noon hankkadi ko bismade yimɓe ɓe o wi ko adi fof caggal yettude Allah e nelaɗo o wi ɓe jetti bandiraɓe
o wi ɓe jetti juudeji tati ɗi fof o wi noon aɓe mbiya yimɓe ɓe o wi wonande bandiraɓe meɗen hoɓɓe o wi gollere naaɓe o gardogol eliman oɗo noon ko ɓi amal lamin ko tanum Samba Saginata Mamadou Abdoul Tafsirou sawo kurisiri Ali Penda Abdoulaye Par so adia sanji libro mbañu o yo yamirore Amadou Tidiani Dia général o wi ɓe mbi on bisimilla onon bandiraɓe ummiɓe gollere ɓe e dendagal autorité ji garɗiɗo ɓe mbi ɗumen bisimilla o wi tuggude yamirore sous préfet o wi haɓe lomtini ɓe o ye conseiller ji nokkuɗi o ye yamirore maire men o wi Aboubacry kamɓe mbiyata Oumar Dembenaye o wi aɓe mbiya on bisimilla moon o wi ñalawma hande o o wi yonta ko jagaraf Dooro o wi aɓe mbiya on onon noon kalifa moɗon Allah Dooro day o wi Dooro an noon a wiyama kalifa ma Allah gure ɗe hono juudeji tati ɗi fof o wi dongal ngal dondeɗa ngal o wi dongal ngal no wowi rondede ɗe galle mon ɗo ɗo yumma eɗe bamma fof o wi wiyatake bulet o wi jaam